Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Allah walli on jalti windande mande. Son paamide hankadi on jalti e majjere ma. Hande kadi eɗen naata e na kadi jange gasa gasa. So gasi tan kala ɗo na winda on jangani, to ko alluju mon naɗe woni on paamani. Bismillah. Windande goo, hande oɗen janga na mawɗo e na tokoso. Ay na mawɗo ko ni wayata, na tokoso ko ni wayata. Ɗum tan woni na ko jangete e na e hewde. Ɗo tan jangata na, ɗo tan mbawata na, certa e majjere na. Dental Dina TV wonande on mo jeenoko hen jiɗɗo jeede hen, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV, jiyangal mbaɗa abonné, naata jenta e jangoɓe, jenta e jingoɓe walloɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. So mbaɗi Orange Money ma yetto, so mbaɗi Wave ma yetto, so mbaɗi Western Union mana gara ma yetto. Ballen, jingen, nduusen jangde meɗen. Ko galle men, ko golle men. So goto fof no wi mi ala mi wawa, kadi jiɗa kadi jangude, annat min minen janginoɓe. Min jeeya courant o, min jeeya wifi o, min jeeya connexion ngaji ɗi. Nafata noon ko onon wonɓe toon ɓe, saha fof nannon juuɗe e poos, mbaɗon e numéro biyaɗo 77 o 906 14 81. Yetto keeso so jiɗi wadde hen hunde taw ɓalli en, mbaɗen hen taw en tampa en loraki. Ene fo ene haale nanama kam heddi ko jaɓe golle. Ene fo ene haale ala windande arde taw ɗum haalaka hen, kono min jiyani taw amin kaldemo no celnande. Bisimilla, jangen. Windande goo, eɗen janga ko wiyete na mawɗo, ko wiyete na tokoso. Ɗo na wawete. Sa wawi ɗo noon, hande eɗen nanna hen a e nder na. Ɗo woni na fooɗani, ɗo woni na ay fooɗi. Wadde a faami ɗo ɗum haaɗi. Ma woni na, ma woni na. Ɗo gasi. Ngara bincita, ma woni an walla an. Ɗo kadi gasi. Ngara ɗo lomba, mbiya nan, nan. Gasi. Ɗo ko na fooɗani, pooɗamo mbiya na. Ɗo ko an fooɗani, ɗo pooɗa mbiya an. Ay ɗo ko nan fooɗani, mbiya nan. A fooɗi. Gasi. Ko jangete e na, baɗiraɗo a, ko ɗo haaɗi. Sa faami ɗo tan, kala ko jimi no wayni tan ko na. Kala ko jimi no wayni tan ko na. Kala ko wayni ko an. Kala ko wayni an. Kala ko wayni nan. Kala ko wayni nan. Ayde, ɗo ko na, ɗo ko na. Ɗo ko an, ɗo ko an. Ɗo ko nan, ɗo ko nan. Ko jangete ena e hewde, masiraɗo a ko ɗo haaɗi. Sa faami ɗo tan, andu nama itti, ma windu hen ko heewi ko gasata. Ɗo noon woni damal ngal codul ngol, ɗo mbawata ɗum paama ɗum ɗo. Ɗum ɗo no yawni e yeeso ma an jangowo, kono ne winda ko heewi ka wawa gaynude. Ko ɗo tan mbawata na, ko ɗo tan mbawata na, ko ɗo tan mbawata an, ko ɗo tan mbawata an, ɗo tan mbawata nan, ɗo tan mbawata nan. Ɗo sa wawani ɗo, andu na, na, an, nan, nan, ɗo wawete. So ɗo ɗiggi tan, andu a dañi codol jangde ma. Mbasa heppude e heñade, mbasa teskade wiyoɓe ɗum ɗo janganoma jangitama. Kamɓe nde ɓe jangano ɓe mbiyano noon,
kono nde ɓe jangi e mbawi nde ɓe mbawi wiide ɗum ɗo janganoma jangitama. An mo jangani taw hoto noon ko ɓe kaali ko jokku jangde ma anne janga ha janta e mabɓe. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga, a jaggi a jangi a ɗiggi a wawi, an nafata, kamɓe koɓe mbawi ko kamɓe nafata. wadde goto kala yo janggo wawa, ɗum tan sohla hen. oɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina, on jarama, wassalam. balle mon e jinggal momin cohli mbaɗon hen mbason amde.